Assalamu aleykum, banndiraaɓe heɗiiɓe. Amin calmina on e innde Allah joom jam o, jiɗɗo yimɓe fof nana, kadi njaɓa laawol peewal ngol o lelni ngol, mbele ina mbaawa dañdude e makko jam celluɗo haa abada. Amin mbelti no feewi e ko min mbaawi artude hannde jokkande on yewtere mon Laawol Peewal. Gila ko ɓooyi, eɗen njannga e feccere adannde e binndi ceniiɗi he. Ndeen feccere wiyetee ko Aadi Kiiɗɗo. Nde wiyetee e tuubankoore ko Ancien Testament. E kala no mbaawɗen innirde ɗum, ngannden tan e wonde ndeen feccere adannde woni e mum ko Tawreeta, Jabuura e binndi annabaaɓe goɗɗi. En njii e wonde Allah huutorinooma ko ɓuri 30 annabi e nder duuɓi 1500, mbele ɓeen annabaaɓe ina mbinnda deftere Aadi Kiiɗɗo nde. Hannde noon, en njettiima e yewtere heewnde faayiida no feewi, sabu ko ɗo nganniiɗen joofnirde jaŋde men e feccere adannde e binndi ceniiɗi he. Kono, ko adii eɗen njannga e cimmooje cakkitiiɗe e deftere Aadi Kiiɗɗo nde, eɗen njinnoo yewtude seeɗa e ko faati e ko njanngunoɗen gila e fuɗɗoode haa jooni. Ma en eto tonngude kabaaru annabaaɓe o e miijooji tati keewɗi maanaa. E ko raɓɓiɗi, ko ɗum ɗo woni haala annabaaɓe ka. Goo, Allah ko ceniiɗo, tee alay sago ñaawa kala bakkaat. Ɗiɗi, bonannde ina e bani Aadama en gila njibinaa, tee ma Allah ñaaw ɗumen. Tati, Allah anniyinooma tellinde dandoowo ceniiɗo, ponnooɗo defanaade bani Aadama en kuugal bakkatuuji mumen. Ko ɗum woni goongaaji tati ɗi annabaaɓe Allah fof kabrunoo. Ndeften kadi e ɗiin goongaaji tati. Goonga gadano o wii en, Allah ko ceniiɗo te waawaa faalkisaade bakkaat. Goonga ɗimmo o wii, neɗɗo wonaa ceniiɗo, ko bakkodinoowo. Wadde noon, neɗɗo jogaaki hay feere wootere waawnde danndude ɗum e kuugal bakkaat. Goonga tataɓo o wii, Allah ina jogii feere waawnde sennude bakkodinooɓe ɓe e danndude ɗumen e ñaawoore nde. Aan keɗiiɗo hannde, mbele a faamii ɗiin goongaaji tati? Mbele ɗiin goongaaji memiima? Mbele a yii no Allah wayi senaade? Mbele a yii no bakkaat ma o wayi mawnude e yeeso poɗɗo ñaawde mo o? Mbele aɗa anndi Allah ina jogii feere waawnde sennude ma e bakkatuuji ma? E goonga, Allah ko ceniiɗo, kono neɗɗo senaaki. En njiino ɗiin goongaaji ɗiɗi laabi keewɗi e nder binndi ceniiɗi he. Ko senaare Allah waɗi ɗum tagde jeyngol ngol ñifataa haa abada ngol. O tagani ɗum seytaane e kala dewɗo ɗum. Ko senaare Allah waɗnoo ɗum riiwde Aadama e Hawa nder ngesa Eden ba, ñande ɓe ñaamnoo e lekki o hannoo ɓe ki. Ko senaare Allah waɗnoo ɗum yamirde bani Aadama en yo kirsu jawdi, mbaɗa ɗum sadak cumateeɗo ngam yaafuya bakkatuuji. Ko senaare Allah waɗnoo Allah salaade sadak Kayin o. Ko senaare Allah waɗnoo ɗum momtirde yimɓe jamaanu Nuuhu ɓe ilam ɗufan. Ko senaare Allah waɗnoo ɗum toɓde jeyngol e dow Sodomnaaɓe, kañumen e Gomornaaɓe e jamaanu Ibraahiima. Te ko senaare Allah waɗi Allah tagde ñalawma mo ñaawata aduna o fof e peewal. Keɗoɗee ko annabaaɓe ɓe mbinndi ko faati e senaare Allah e waasde neɗɗo wonde ceniiɗo. Ɓe mbii, Joomiraaɗo, Allam, ceniiɗam, gite maa ko ceniiɗe haa mbaawaa ndaarde ko boni, te a waawaa hoddude e bakkaat. Enen fof mbaaɗen ko no wonduɓe e soɓe ni, te golle men peewɗe fof nana ciccira no comcol tunwungol ni. So tawii ko noon Allah wayi senaade, te neɗɗo ko noon moddiri soɓe, hol baawɗo daɗde? Hol no mbaawirten daɗde jeyngol ngol ñifataa haa abada ngol? Hol no bani Aadama waawirta wondoyde e Allah ceniiɗo o? Jaabowol ngaal naamnal ko huunde heewnde faayiida e kabaaru annabaaɓe o. Sabu caggal nde annabaaɓe ɓe kaali ko faati e senaare Allah e waasde neɗɗo wonde ceniiɗo, en njii no ɓe kabratnoo e wonde Allah e hoore mum ina jogii feere waawnde sennude bani Aadama en e bakkatuuji mumen. E ko raɓɓiɗi, ko ɗum woni haala annabaaɓe ka. Ko ɗum woni kabaaru deftere Aadi Kiiɗɗo nde. Allah fodiino nelde e aduna he dandoowo peewɗo, ponnooɗo maayande bani Aadama en ooñiiɓe ɓe, e dandude kala gooŋɗinɗo mo. Ko ɗum woni feere nde Allah waɗnoo mbele ina danda bakkodinooɓe ɓe. Ko e ndeen feere tan Allah waawi weldidde e bakkodinooɓe ɓe, yaafoo bakkatuuji mumen, tawi haa jooni kanko Allah omo heddii e peewal makko. Kono kadi, en njiino Allah, e nder anniya mum, fawiri ƴeewtindaare hoybunde e yeeso neɗɗo mo tagnoo o. Binndi ɗi mbii, Allah Joomiraaɗo o funni leɗɗe keewɗe ɗe nanndaani, belɗe yiide e ñaamde, e lekki nguurndam e hakkunde ngesa ba, lekki ganndal moƴƴere e ganndal bonannde. O yamiri neɗɗo o, o wii, aɗa waawi ñaamde e leɗɗe ngesa ba fof, so wonaa lekki ganndal moƴƴere e bonannde ki. Woto ñaam e makki, sabu nde ñaamɗaa heen fof a maayat. Holko waɗi Allah ƴeewtindirii noon Aadama? Allah yiɗnoo ko hollirde to ɓernde Aadama tolnii. Neɗɗo mo Allah tagnoo o alaano feloore, alaano bakkaat. Kono ɗuum addanaano mo jogaade yiɗde timmunde walla jikku celluɗo. Waɗde, Allah ƴeewtindorii Aadama ko haa annda to yiɗde mum tolnii. Sinno Aadama dartinooma ƴeewtindaare nde waasi bakkodinde, nde semmbinanno ɓernde mum, nde darna koyɗe mum. Sabu binndi ɗi mbii, muñal ngal jibina neɗɗaagal, neɗɗaagal ngal jibina ɗamaawu. Waɗi ñalawma gooto, Aadama e Hawa ngari ndarii e sara lekki ki Allah haɗnoo ɗumen ki. Seytaane ƴetti mbaadi baajol leydi, fuɗɗii yewtidde e maɓɓe. E aaya gadano he, binndi ɗi mbii, ko baajol leydi ɓurnoo kullon ladde kon Allah Joomiraaɗo o waɗnoo kon fof ƴoƴde. Ngol wii debbo o, ko goonga tigi ko Allah wii woto on ñaam teɓɓitte leɗɗe ngesa ba fof? Sago ndaroɗen ɗo seeɗa. Hol ko waɗi seytaane ardi mbaydi baajol leydi? Binndi ɗi peññinanii en ko saabii ɗuum. Ɗi mbii ko baajol leydi ɓurnoo kullon ladde fof ƴoƴde. Nde wonnoo seytaane ardaani e Aadama e Hawa no ngowla mawba, mboɗeewa coy, wii ɗumen, "Assalaamu aleykum Aadama e Hawa. Ko miin woni Ibiliisa gaño Allah o. Addi mi ɗo hannde ko tuufaade on haa luundoɗon Allah jom nguurndam o, mbele oɗon kalkoo haa abada." Wonaa noon seytaane gollorinoo. Ndeen noon, hol no feeñaniri ɓe? O ƴettunoo ko mbaadi tagoore yooɗnde, moƴƴere. O suɓinoo ko baajol leydi, sabu e oon jamaanu, hade bakkaat naatde aduna, ko baajol ɓurnoo kullon ladde fof ƴoƴde. Haa jooni, seytaane ko noon wayi. O ɓoornotoo ko wutte huunde moƴƴere. Ko ɗum woni ko binndi ɗi kaali. Ɗi mbii, hay seytaane ina ɓoornoo wutte maleyka annoore. Ko ɗum waɗi kadi, Allah reentinii en e konngol mum, wii, "Ndeenoɗee annabaaɓe fenooɓe ɓe. Ɓe ngardata e mon kono baali ni, kono e goonga, ko ɓe pobbi conngooji." Ko noon seytaane ƴettirnoo mbaadi baajol. Ko o tuufotooɗo. Ko ɗum kadi addani mo haaldude e Hawa. O woppi Aadama. Sabu omo anndunoo ko rullinde Hawa ɓuri weeɓde e rullinde Aadama. Nde wonnoo omo anndunoo ko Aadama Allah haɗi lekki ki gila tagaani taw Hawa. Kono Hawa ne kay ina anndunoo haɗde Allah nde, sabu Aadama haalaniino mo. Seytaane ina ƴoƴi no feewi, te ina anndunoo ko waɗata ko. Jooni noon, nduttoɗen e ko seytaane wii Hawa ko. Binndi ɗi mbii, baajol leydi ngol wii debbo o, "Ko goonga tigi ko Allah wii woto on ñaam teɓɓitte leɗɗe ngesa ba fof?" Mbele on nanii no moƴƴi ko seytaane wii Hawa ko? Mbele ko goonga tigi Allah wii woto on ñaam teɓɓitte leɗɗe ngesa ba fof? Mbele on paamii ko seytaane yiɗnoo waɗde? O yiɗnoo ko naatnude e hakkille Hawa miijooji luurondirɗi e konngol Allah goongiyanteewol ngol. Ko ɗum waɗi mo wiide, "Mbele Allah wii? Mbele ko goonga tigi Allah wii?" Haa hannde, ko noon seytaane gollortoo. O woni tan ko e haɓaade konngol goonga ngol, sabu omo anndi konngol Allah ngol ina wondi e semmbe mo ina feññina penaale makko. Seytaane ina anndi goonga o rewirta fenaande, kono annoore rewirta niɓɓere ni. Ko ɗum addani seytaane sikkitaade haala Allah. Ko heddii e yewtere men ko, keɗoɗen hakkunde Hawa e seytaane. Binndi ɗi mbii, debbo o jaabii, wii baajol ngol, "Amin mbaawi ñaamde teɓɓitte leɗɗe ngesa ba fof, so wonaa teɓɓitte lekki ngonki e hakkunde mabba ki. Allah wii, woto ñaamee heen, woto memee heen, woto on maayde." Tan baajol ngol wii debbo o, "Muk, on maayataa, kono Allah ina anndi, nde ñaamɗon heen fof, ma gite mon pertu, mbayon no Allah ni, nganndon ko moƴƴi, nganndon ko boni." Ee ndaw ko haawnii! Seytaane haaɗaani tan e sikkitaade haala Allah. O yehii haa o watti yeddude ka. Hol ko Allah wiinoo ma heɓ Aadama e Hawa so ñaamii e lekki ki haɗnoo ɗumen ki? Allah wiinoo ko, "On maayat." Seytaane noon wii ko, "Muk, on maayataa." Holi miijo mon e ɗuum? Hol heen kaalɗo goonga? Ko Allah walla ko seytaane? Jaraani ni ko eɗen njaaboo. Binndi ɗi mbii, Allah ko kaaldi goonga. Fenaande waawaa yaltude e hunuko makko. Seytaane noon waawaa daraade muk e goonga, sabu goonga alaa e makko. Ko penoowo, kadi ko kanko woni baamum fenaande. Kono seytaane haaɗaani tan e wonde penoowo, ko puuntoowo kadi. Omo ƴoƴi no feewi. O ƴettunoo ko fenaande, o jiiɓondiri ɗum e goonga. Ɗum ene yiyee e ɗum ɗo ko o wii Aadama e Hawa, "So on ñaamii e teɓɓitte lekki he, ma on mbaa no Allah ni, nganndon ko moƴƴi e ko boni." Seytaane wii, "Ma on mbaa no Allah ni." Ɗum ko fenaande meere, sabu kala bakkodinoowo kono seytaane ni wayata. Kono so o wii, "Ma on nganndu ko moƴƴi e ko boni," o haali goonga. Sabu caggal nde Aadama e Hawa bakkodini, ɓe mbaawi seerndude ko boni e ko moƴƴi. Kono seytaane haalanaani ɓe ngaal ganndal ma lammir ɓe. Allah ko ni wiinoo, "So on ñaamii e teɓɓitte lekki he, ma on nganndu ko boni e ko moƴƴi, te on maayat." Seytaane noon ko ni wii, "So on ñaamii e teɓɓitte lekki he, ma on nganndu goonga e fenaande, te on maayataa." Seytaane ko penoowo. Ko ɗum waɗi nde Allah wii, "On maayat" nde, o wii, "Muk, on maayataa." Seytaane waylaaki haa jooni, haa hannde omo haɓoo konngol Allah ngol. Hankadi noon, ko ɗo Aadama e Hawa poti suɓaade hakkunde konngol Allah ngol e konngol seytaane ngol. Ko e ɗee ɗoo geɗe ɓe potnoo suɓaade, jaɓde goonga o walla fenaande nde. Rewde jom annoore o walla jom niɓɓere o. Goonɗinde haala Allah walla haala seytaane. Aadama e Hawa ina ngandunoo ko Allah wi'i, kono ko sakkitii ko, konngol Allah ngol natti nafde ɓe hay huunde, sabu ɓe natti goonɗinde ngol. E aaya 6 he, en njii ko Aadama e Hawa cuɓinoo. Bindi ɗi mbii, debbo o yii lekki ki ina weli ñaamde, ina yooɗi e gite, ina uddita hakkille. O fetti heen teɓitere wootere, o ñaami. O rokki heen gorko makko gondunooɗo e makko o, oon ne ñaami heen. Ee ndaw ko haawni! Neɗɗo mo Allah tagi e mbaadi mum, mbele ene annda ɗum, yiɗa ɗum, ɗofto ɗum haa abada, ƴeewee tan ko waɗi. O suɓinooma rewde gaño Allah o, o luulndii Allah jom yiɗde o. Hono noon, en njii no bakkaat naatiri aduna. En njii no Aadama e Hawa celiri laawol Allah, ñaami e lekki ki Allah hannoo ɗumen ki. Haal Pulaar en mbii, bone ficcat laaci. En njii kadi ko waɗi bindi ceniiɗi ɗi wiide, bakkaat ko e neɗɗo gooto rewi naati aduna, addori maayde. Maayde rewi e yimɓe fof, ngati yimɓe fof mbakkodini. So en njiɗi walla en ngañi, fof ko noon yaari. Artude jinnaaɗo mum bonaani. Miin e maa wondude e yimɓe fof, ko e bakkaat njibidinaɗen. Te alay sago maayen, sabu ko en iwdi Aadama. Ko kanko calinooɗo ɗoftaade Allah o, ko kanko woni taani men. Kadi enen fof mbaaɗen kono makko ni. Hol e men baawɗo wiide meeɗa waɗde ko Allah haɗi? Hay gooto. Waɗde noon, oon jikku waasde ɗoftaade Allah gonɗo e ɓerɗe men, holto ummi? O ummi ko e Aadama. Bone ficcat laaci. Ko bakkaat gonnooɗo e Aadama o reɓi e men enen fof. Kono noon, yaakaare gasaani. Sabu haala Allah ka wi'i, no tooñannge neɗɗo gooto layniri kuugal e dow yimɓe fof ni, ko noon kadi gollal neɗɗo gooto peewngal layniri peewal gaddungal nguurndam ngal e dow yimɓe fof. Ma en njii ɗum e jewte men garooje. Banndiraaɓe, on njaaraama. Laawol gorngol, so Allah jaɓi, ma en mbittu e ndee ɗoo simoore haa njiyen ko kewnoo caggal nde Aadama e Hawa celi laawol peewal ngol, ndewi e laawol ooñaare. Yo moƴƴere Allah jippo e mon. Mbatton hakkillaaji mon e ko bindi annabaaɓe ɗi kaali ko nde ɗi mbii, bakkaat ko e neɗɗo gooto rewi, naati aduna, addori maayde. Maayde reɓi e yimɓe fof, ngati yimɓe fof mbakkodini.